dalama mayoya ronde kala surye musibbe fulbe en jottima he jamanu cattudo sabu law ko yurmintuno ko piu wi'a ko ronde surye joni non si woni surrataake cadele de beydima e o nyaw bitedo coronavirus ko musiddo modon Sekou Oumar Sall mbo tabital pulagu Guinée Bissau ari kadi lebbude he meden dentingol en gandugol hono gandirten nyaw o hebi goto he meden simbo hebi jom on kala han hono mbo foti nyawdirade kono non ko idi kopi ko hono mbo foti andirede taw do nyaw o ko ni woni ko hebrata neddo si o hebi jom on kala han hono fotte kala non rentirede si tawi woni jomon heɓama febri enen bira hono nawnaje jonte ɓandu ndu wuli ha tawi holliri capanɗe jeetati he jeetati garan he nder temdere ma ko mbo ɗojju tawi ɗojjo ngo noon koɗi yoori ɗojjo yorgo ngoɗo ɗojjo yorgo kala yettima ha 68%, ɗum noon capanɗe jeego he jeetati he nder temdere yo musidɓe tedduɓe mbo horima fowde ko sangi ɗum mbo sattirama fofangu ɗum noon yahi ha yettima e garawji 19 he nder temdere yo ƴiyeɗe e jokkeɗe ɗum pi woni kala ko muusimbo ma jaaɗi ɗum kala yahi ha 15%, 15 e nder temdere yo ko konrol ngol ko ngol tigi woni ko musata moni ɗum kala yettima ha e 14, 14 e nder temdere yo ko hoore nder tigi woni ko musata mbo musu ngu yettima ha 14 ɗum woni 14 e nder temdere yo musidɗo tedduɗo oɗo tumama wondema yo mbo heɓama oɗo coronavirus si noon wayi ni noon enen noon hono bawren rentorade noon ɗo he ko keɓeten oɗo nyawu hono neɗɗo o wawata rentorade ɗum kala ko ma ganden ɗum hono poten rentorade ɗum ko an neɗɗo o gonato maɗa taw a folaki sina taw ko haaju ɓurɗo mawnude e haajuji si woni ko ma polanoɗa ko ñamete walla ko nandi he muɗum tawɗo polotoɗa ɗo ano yaadi he kulol wondema ano folo wona a ƴogoy toon gartana ɓeygure ma nde tawtataga nder suudu ga nde ɓay ko nden ɗaɓɓanoytani no wuurdi ɗum musidɗo tedduɗo an andi hono poɗɗa wadde cuuma hoore maɗa nde e kine maɗa ɗe piiw tikka maɗa o walla sarbet maɗa o tuwaja maɗa o walla siko joguiɗo maskara ko suumete si a folo codoɗa sabunde he diyam cocca noon juuɗe maɗa ɗe nden sabunde fodde hojomaji ɗum woni secondaji 20 boɗɗitoɗa noon yimɓeɓe kala tawɗa yimɓe daƴodira e mabɓe hakkude mon ko ɓattodiri yo no ɓur métre timmuɗo on tuman noon si ano ɗojja han kala ɗojja gimmina jungo maɗa ngo ɗojja to ley nawɗe maɗa to taw yawtanani to goɗɗo so goɗɗo noon ɗi ɗojja on kam a wiyanoma no a daƴo ɗum toni o noon gabbo a wajuji ɗi ɓe yimɓe cellal kalante en ñande wo ñande hono poɗɗen musidɓe tedduɓe ko ni bawten wadde ha daɗen oɗo nyaw biteɗo coronavirus enen gandi ko doggol mbo daɗa mbo ɗon ɓuuri newade paggol ha mbo nattana joom on wi'a ko nyawdoto nin association moɗon national capital pulago Guinée Bissau ari ɗo kala bajagol musidɓe fulɓe musidɓe wimi mbimi e kala bani adama nanoɗo ko kalten ko hono fotta rentorde e o nyaw mboros coronavirus mbo ala ɗalani mawɗo ɗalani cukayel ɗalani galo ɗalani basɗo ɗalani lamɗo ɗalani lamaɗo koye hendu woni doggol ɗum ɗi satti kono noon
ko daaƴagol ngol woni ko dandata joom on kala no daaƴoriɗen yimɓe ɓe ko noon ganda ñaw o kadi daaƴori en